wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga ba mawɗo kañum e ba tokoso. Ko jangate e ba andu ko ɗo haaɗi, ko ɗo haaɗi. O woni mawɗo o won tokoso o. Joni noon so wattini waɗini hofima ɗo wona ɓa mawɗo. So waɗini ko ba wonɗo ko fa ɗo wonta ɓa tokoso. ɗum paami de. Oɗone so waɗini woni da mawɗo, so waɗini wona da tokoso. On jii de da tokoso. So waɗini on sa hofoɗo wona ɗa mawɗo. So waɗini ko da wonɗo o hofoɗo wona ɗa. On jiide ɗo woni ya mawɗo. So waɗini wona ya tokoso. Wona jiide so waɗini wona ya mawɗo ni ko ya tokoso. Hofoga wona ƴa hofoɗo wala ga ɓe hen ka ko ɗum wona ƴa mawɗo. Nde wonno ko ga hofori ayi ɓeɗo ga kofori. On jiide ɓeɗo ga kofori mawɗi ɗi. Tokosi ɗi kofori o ga bange. Joni noon ganda oɗo ko no ɗo ko no ɗo ko no ɗo ko no. On jiide ɗo ko no. On keɓi 1 2 3 4 5. Joni noon oɗo woni no lasli o. Oɗo no waɗɗo henne sandu dow wonta ho. On jii oɗo no waɗɗo henne goɗɗum wonta mo. Oɗo no waɗɗo ni wonta ño. Oɗo no waɗani lesga wonta ŋ. Joni noon oɗo mawɗo makko o ko yahanni waɗani o mawɗo makko o. Oɗone mawɗo mum o waɗani ha gasa wattani lomboɗo goɗɗum ɗe nder ɗo won hof mawɗo. Oɗone mawɗo makko o waɗani ha gasa waɗani oɗone mawɗo makko o waɗani ha gayga waɗa doga. On jii oɗone mawɗo makko o waɗani ni ha gasa. On jii joni noon ɗo waɗani. ɗum ɗo woni ekkordema no windirte. Tawde andi ba mawɗo ba tokoso, ɗa mawɗo ɓa tokoso, da mawɗo da tokoso, ɗa mawɗo ɗa tokoso. ɗo ko ya mawɗo ya tokoso. ɗo ko ƴa mawɗo ƴa tokoso. ɗo ko ha ɗo ko na
tokoso na mawɗo ha tokoso ha mawɗo ma tokoso ma mawɗo ña tokoso ña mawɗo ɗo ko ŋa tokoso ɗo ko ŋa mawɗo ɗum ɗo tan ni jarata aɗa jangguira ndani ha ɓoya tan jiya aɗa heɓtira bindi ɗi joni noon joni noon ngalen ɗo henne hakkunal ngal ɗo sa waɗi ngal ndani ha gayni ngal ɗo a waɗi ngal ndani ha gayni sene mase waɗɗo gooto mbiya goo goɗɗo o wona ɗo mbiya ɗiɗi goɗɗo o wona ɗo mbiya tati goɗɗo o wona ɗo mbiya nayyi goɗɗo o wona ɗo mbiya joyi ko ɗo masɗa kaɗata nde wonno a jangino masgal biyetegal a wadde ɗo henne mbatta a goto o mbiya ba ɗo mbaɗa ɗo henne e wona be mbaɗa ɗo henne i wona bi mbaɗa ɗo henne o wona bo mbaɗa ɗo henne u wona bu ayde joni noon sa yiɗi fodde garta mbaɗa ndani ay ba o nani waylaki ay ba o nani waylaki ay ba o nani o waylaki ay ba o nani o waylaki ay ba o nani o waylaki ay wonti joyi oɗo goto o wonno ba gojjinan mo ay goto o wonno ba jiɗɗa ko fodde ɓeydi hen goɗɗo mbiya ba wonno ko goto wiya be aɗa fooda ɓeydi hen goɗɗo mbiya be wonno ko goto mbiɗa bi ɓeydi hen goɗɗo mbiya bi wonno ko goto mbiɗa bo ɓeydi hen goɗɗo mbiya bo wonno ko goto mbiɗa bu ɓeydi hen goɗɗo mbiya bu ayde ko ni masirte alkulal alkulal sene mase ko ni tan ngal masirte on paamaɗen moƴƴi joni noon jiɗa waklidda ngal ay oɗo ko ga heedi wiya ba so woni o ga bange mbiyatamo ko ab ay o ga bange wiyete ko ba ɗone so ewoni o ga bange wiyete ko eb so woni yeeso mbiya be ɗone so woni ɗo mbiyata ko ib so woni yeeso mbiya bi ay ɗo ko oɗo mbiya ob o woni yeeso mbiya bo ay ɗo ko uwonɗo so woni ga ob gayne mbiya bo joni noon ay a o so fooƴi o ga bange so fooɗiri o ga bange ay mbiyeten ko ab ɗone ba ay ɗo ko a woɗɗiɗi gonɗo wadde mbiyata ko ab ɗone mbiya ba ay ɗo ko ewuji ɗi gonɗo ay no mbiyata eb ga mbiya be
so woni ɗo ɗiɗi a fooɗi no mbiyata mbiya ib wona yeeso mbiya bi ɗo ko ɗiɗi ngoni ɗo no mbiyata mbiya ob wona yeeso mbiya bo ay ɗo ko ɗiɗi ngoni ɗo no wiyete o wadde mbiya ub gawani mbiya bu o jiiɗi ɗo henne ko ga heedi o ko ga heedi alkolal ngal tan ngal ɗo wona masede so woni ga wona ab so woni ga wona ba alkolal ngal ɗo masete so woni ga eb so woni yeeso be ngal ɗo wona masede ɗo mbiya ib wona yeeso mbiya bi ay ngal ɗo masi ɗo ngal ɗo masi ga ɓe nendimo ɗo ob ga ba bo ɗo uwo so ardi o ga bange yeeso wi ob ga woni ob ga woni bu ɗone ko ɗiɗi a wonɗo so ardi ga wi ab ko ga ɗum ga a o heedi mbiya ba e o ga heedi mbiya be ga o heedi mbiya be a faami ɗo ko ib yeeso mbiya bi ɗo ko ob ga mbiya bo ɗo ko ub ga mbiya bu nanjiide ɗum ɗo tan taskoroɗa an jangowo haqqille ma wasa woɗɗoyde joni mbaɗen ɗo école seeɗa ay ɗo ay ɗo ko ba ay ɗo ab ɗo hene mbiyata ko e ɗo wona eb ɗo henne so ari o ay oɗo bange ardi wadde mbiyata ko ay ko be mbiyata joni oga bange ardi mbiya eb a faami ɗo joni ɗo henne so tawi ko ni waɗi mbiya bi ay oga bange ardi mbiya ib ay ɗo henne arde ko oɗo bange a waɗini o waɗɗo henne ko o mbiya bo arde ko oga bange wi ob wonayi ɗo henne ko u o woni ɗo wadde wimo bo ay mbiya bo so oga ni ardi oga bange mbiyata ko ob ay ob ɗo henne gasi ɗo henne gasi ay ɗo gasi joni noon so fooɗi ngara pooɗa ay ɗo fooɗani ɗo fooɗani ga fooɗani wadde ɗo ko ba ɗo ko be ɗo ko bi ɗo ko bo ɗo ko bu ɗo ko ab ɗo ko eb ɗo ko ib ɗo ko ob ɗo ko ubbu ranjide joni noon mbaɗen ni sa ɓeydi ɗo goto tan andu ka poɗɗo ay sa ɓeyi ɗo goto tan andu ka poɗɗo a ɓeyi ɗo goto tan andu ka poɗɗo sa ɓeyi ɗo goto tan andu ka poɗɗo sa ɓeyi ɗo goto ka poɗɗo ɗum woni poole ɗe so woni goto hoto foot ɗiɗi foot so woni goto hoto foot ɗiɗi foot so woni goto hoto foot ɗiɗi woni foot so woni goto hoto foot ɗiɗi pooɗa so woni goto hoto foot ɗiɗi pooɗa wadde mbiya ɗo ko ba
so foodi mbiya ba. ɗo ko be so foodi mbiya be. ɗo ko bi so foodi mbiya bi. ɗo ko bo so foodi mbiya bo. ɗo ko bu so foodi mbiya bu. ay ɗo ko ab so foodi ɓeyda goɗɗo wona ab. ɗo ko ab ɗo ko ab. ay so foodi ɓeyda goɗɗo wona eb. ɗo ko eb ɗo ko eb. ay ɗo goto ay goto ko eb. ɗiɗi ɗi eb. goto ob ɓeyda goɗɗo wona ob. ob ɓeyda goɗɗo wona ob. ko woni tan paamita ɗum e sifa dabbo. ɗo noon so waɗi ni noon o waɗi ɗo bo o waɗi ni ay ɗo oɗo a ay o moni ɗo paama ɗo no moƴƴi ɗone paama ɗo no moƴƴi ay wonayi ɗone paama ɗo no moƴƴi ay ɗone paama ɗo no moƴƴi ay ay de ɗone paama ɗo no moƴƴi wonayi gasi ari ardi ɗo mbaɗen boɗejo ay ɗo ko ba ɗo ko ab jon ko oɗo a waɗi haɓe ndendi ko oɗo basiɓe so oga waɗi ni ko ba cuuɗa oɗo wona ab wonta bab ay ba ab ay ba ab wona bab ɗone ɗo ko be ɗo ko eb ɓe ndendi wiya beb ɗo ko bi ɗo ko ib ɓe ndendi wiya bib ɗo ko bo ɗo ko ob ɓe ndendi wiya bob ɗo ko bu ɗo ko ob ɓe ndendi wiya hoɗum bob. joni noon so waɗi kadi ndani ni so waɗi handani hoɗe mbaɗani ay bab aya fooɗi awi bab ay a foot beb aya foot ay be aya fooɗi beb ay ɗo a foot no mbiɗa bib ay bib ay bib ay ɗo no mbiɗa bob ay a foot nayide ka poɗɗo ay ka poɗɗo bob ay ka poɗɗo oɗone ka poɗɗo tan ay bob ka poɗɗo tan ay kadi han kadi a faami ba ab a faami be eb a faami bi ib a faami bo a faami ob a faami bu a faami ub ɗo tan jangata ngayna hankadi kala ko winda e ba masa ko ɗo haɗata kala ko janga e ba masa ko ɗo haaɗi joni noon ngara ndennden ɗum no ekkota warano a faami hen kadi janggen
be be bo ay bo en keɓi joyi garen pooɗen mo mbaɗen ni ay ba ay en pooɗimo ɗo henna mbiyen be ay en pooɗimo be en pooɗimo ɗo mbiyanmo bi en pooɗimo ay en pooɗimo ɗo mbiyen bo ay bo ay en pooɗimo on jiide ɗo mbiyen boo ay en pooɗimo boo ɗo timmi ay ɗo timmi ɗo haaɗi hankadi ɗo kam ɗiggi tan a serti oɗo bange a serti oɗo bange o kam bange a andi no wayata hankadi ɗum fof ko janngano nden to en keɓani ɗeɗo kaɓorɗe ha mbawi famminde joni gonɗon koye fammindema ko janngunoɗa ko ha ɓewa ɗum famde nde wonno nden en mbawa dañde wadde ndani ha ekko men ngo yaawa joni kam Allah waɗi kadi waɗiri ndani joni noon ɗo waɗani ay ay ab ay eb ay ib ay ob ay ob ub ay fof waɗani gasi en keeɓi joyi en dattoto en keeɓi goho ɗiɗi tati nayyi joyi alko ɗo haɗata gadda polle makko mbiya ab aya fooɗimo ab a fooɗi mbiya ɗo ha gasa ay b wona eb ay ɗo mbiya i ha gayna i a fooɗi ib ay b ib ay ɗo ko o a fooɗi ha gayni mbiya ob ay ɗo a wi u a fooɗi a gayni mbiya ub ay ɗone timmi ha laaɓi cer ɗone ɗiggi a serti e nder ɗo majjere a faami ɗon ɗo kadi a serti e nder ɗo majjere ay ɗo kadi gasi timmi alluwal kala jannguɗa ngawnuɗa anndu a serti e ngal ɗo alluwal a wonta artude e muɗum mok ay ɗone mbiya ay bab ɗo mbiya bab ay pooɗa ay bab ɗo a wino beb ni a wino beb ngara pooɗa mbiya beb ay pooɗa tan ay beb a foot tan ay a winɗo henne beb a winɗo henne beb beb nan ngara pooɗa mbiya bib ay bi a fooɗi mbiya bib a foot tan ay ɗo mbiɗa ko bob ay bob mbiɗa bob ɗo garɗa poɗɗa no mbiyata bob ay bob gasi ɗo mbiɗa ko up ay unen up wadde mbiɗa ko
bob bob nani foodani wadde mbiya bob ay bob ay gasi en gayni alkulal ba ko jangate e masgal ba andu a timmini ɗum hankadi ɗo so ɗiggi a serti e majjere masgal muɗum ko ɗo tan hankadi ko jangate e ba fof e hewde ɗo so ɗiggi andu hankadi a gayni ba alkolal kala noon koni masirte mbaɗa dow wasa fodde ɗo fooɗa ɗo wasa fodde ɗo fooɗa oɗone wayni wasa fodde o gane fooɗa koni foti o jiide ɗo tan pamata tiga ate ɓooma kofaɗo kadi o wayo gandana ba no ɓooyi sa waɗini ko ba kofa naɓa hankadi ala wayli ha yettoyo wadde windere men ari ha ɗo paamon noon alkulal mangal wona koye hoore bindol tokosal noon tokosal ngal ɗo ena wona hakkude ena wona sara kono ngal ɗo noon hakkude bindol wonta toon wona koye arawande bindol kasi wonno mbaɗa bindi mawɗi yaara mawɗi ha yettoyo kono ngal ɗo gootal wonta hakkude sara ngal noon ne wona hakkude ne wona sara on paami ɗon wona bindol ngol ene winde aɗa winda wona hakkude on paami ko wawidi mbayani baaba ni ay ba a fooɗi baaba ay o moni ay baaba ay nayde ne waɗɗani ay buubu ay buubu ay buubu ay buubu nani ay no mbiɗa buubi ay a wi buu a gayni a wi buu a fooɗi buu a wi bi ay buu bi wonti buubi a faami ɗon mbiɗa ko buuba ay mbiɗa buu ay buu poɗɗa buu baa poɗɗa ay buuba ayde ɗo mbiɗa ko a ko mangal mbiɗa abbo wona abbo ɗo ko mangal mbaɗani mbiɗa mbiɗa bu ubbu ay bu ɗo abbi mbaɗɗani ay ha gasi mbaɗɗa bi wona abbi eko wayi noon eko wayno ha yettoyi faami ekko tan wonɗo ha paama tan alkulal nangal wonko hoore bindol wonta hakkude wonta sara tokosal noon ne wona hakkude wona sara on paami ɗon yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon guiɗo mon almuda mon nder e boowal yawali ko Sénégal alhamdulillahi bi alamina an jiɗɗo yentude hen e janngude wor feere jaaha YouTube to jaaha ɗo winda abonné naata a anda no yarte ƴeew ganduɗe nawma to nannuma hen jaaha e vidéo yi aɗa janggire jaam jaam ha mbawa yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah gondiɗo ko musidɗo moon guiɗo mo saabu Allah yawali ko Sénégal alhamdulillah bi a walla sa saggay a saggi alama saggidma noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o caggirɗa a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah reen wassalam